Jam Geno waali fini weeti e men. Ñande dewo 16 Mbooy 2025, ena hawri e 16 Koorka 1446 fergo. Damal jejji. Sujudaaji jejji sarɗiyeeji mumen kuuɓɗi. Sujudaaji jejji e juulde ko sunna. Ena woodani gustude sujudaaji ɗiɗi ko adii salminaandu, caggal timmugol tayyaaji ɗi. O sujja sujudaaji ɗiɗi caggal salminaandu. O tayyoo caggal majji. O salmina salminaandu wonndu. Oon gustuɗo ɓeydi, o sujja ko adii salminaandu. Oon jejjiɗo qabla adii haa salmini, yo o sujju so ɓooytaani. So ɓooytii walla o yaltii jamaa ka, sujuudu o bonii. Juulde nde ena bonora so ko sunnaaji tati walla ko ɓuri ɗum. So timmaani ɗum, nde bonaani. Oon jejjiɗo baada caggal, yo sujju nde o siftori fof, hay so caggal hitaande. Oon gustuɗo farilla, fawre sujuudu ƴukkannde yonaani ɗum. Oon gustuɗo ɓure, sujuudu waɗɗaaki ɗum. Sujuudu ƴukkannde qabla ko adii wonata so wonaa sabu woppude sunnaaji ɗiɗi walla ko ɓuri. Sunna gooto sujjantaake so wonaa ñuumbaade walla feññinde. O ñuumbiiɗo o feññinte sujja qabla. Oon peññinɗo to ñuumbatee sujja baada, caggal salminaandu. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.